ɗum julɗo laayata taxi man, an onon naftuɓe taxi man on julɓe, na on dawranno on ndenirta diina mon, bana no on dawrata no on ndenira keɓal mon ngal duya ɗo, dawre no on ndenirta hande diina mon bo. On canja joole man wayne hedda be wayne na jooɗo to wooɗa. Hande masalan to laatake ɗum waɗi laru doole, seeto ɗum jooɗi ɗum heddi bo, laara bana ɓingelle wona hakkunde maɓɓe, ko bo laara puldebbo, na woodi ni dabare ɗon, ko laara puldebbo laato kañum on hedda be gorko man ɗo. Bana nder suumay ɗo ka to laati noon man ɗo waɗi en mbi gedde man ɗiɗi, nda hande ɓaarotirgo debbo be gorko, nda bo foti fooɗa suumay maɓɓe fuu wonno, aywa nam ga ɓi adama na denaɗo. Naam, to ɗum tagdi ɓi adama on wayi noon, to ɗum ɗon dikka yimɓe mbatana ɗum hakkilo, diga ha karji dilloji ha ladde ni dabare ɗon, aywa nam foti waɗa hande bana karji ma ɓuri hoyugo, ngam de himɓe ɗuuɗa nder mota man ɗo on keftan dabare. On poti on mbaɗa rewɓe man hed wakkere ɗo, worɓe gona heɗɗo, to on gi noon man banno ɓe mbi'ata, ɓe mbi wakkere rewɓe heedi ɓurata teddugo, foti mota man do'oro hetton bo, sey jillidira bo laara wato fule rewɓe, on jillidira be worɓe man, rewɓe derke en bo kedda, ma bo rewɓe derke en kedda be dotti en, aywa nam ko nandi banni ɗo tampuɓe ɓe o wino en gayri ulil irbatigo, ɓe ngalano haaje rewɓe go, ko gam ɓe mbi kala ko yani pat be mo suftata bo, aywa nam laara ni dabare wonan. Nde en ɓiɓɓe adama en ɗo mari hakkiloji ka dabare ɗon no en mbaɗirta en ndena hande diina men. Annazaru baridu zina, modi ɓe mbi o darɗe ɗo kanjum woni patakewol nelaɗo njeemu. Ɓi adama to jeenan ɗo gite ɗo on o nelata yaha laara, nden to gite go laari ɗum ukko ha ɓernde kadi, ni on waɗata ha fooɗa wadda njeenu. Kanjum waɗi darɗe man ɗo sei himɓe mbaɗan no faddortoɗe to yiɗa njeenugo. Akhrajam numir dawai an Ali ibn Abi Talib رضي الله عنه قال مر رجل على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم آيكا إن جنغي ويكا وي مؤمني إن وربي ومومنا جيت ما بتاب إن دارا روبي وي مؤمني إن روبي ومومنا جيت ما بتاب إن دارا وربي دو دا سبب جيباغو آيما ابن مردواه وفلها علي بن أبي طالب وي غوركو فيري واري ها زمان نلادو الله صلى الله عليه وسلم وصالي هندر لاول هندر لا بمدينة سيو لاري دبو فيري. Nde o laari debbo go sey shaydanu nasti ha ɓernde maako, aywa nam debbo go bo nonnoon shaydanu nasti ha ɓernde mum, ko moye fuu ɗo numa kalluɗum be oya, aywa nam. Banni go gorko go sendiray oɗo laara debbo oɗo yahani ha wari o tappi ha mahol. Nde o tappi ha mahol sey kine maako pusi, aywa nam. Nde kine maako pusi go o doggi o dilli ha nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, o wi mi lootata iyam gonɗam ha kine am ɗo, sey to mi yehi mi yecci nelaɗo Allah komi waɗi, nelaɗo Allah ɗaɓitanam mi tuubo, Allah yaafuyam. O wari o lornani annabijo nda haalaka no wayi, min ka ɗum debbo on miɗo laara ha mi wari mi tappi ha mahol mi anda. On kadi ayaka ɗo jippi wi ullil muminina yaghubbu min absarihim, wi mumini en julɓe, mumini en worɓe, wato ɓe mumna gite maɓɓe ta ɓe ndara ko Allah harmini, mumini en rewɓe bo e mumna kamɓe bo ta ɓe ndara dede ko Allah harmini. Wari ha Bukhari be Muslim, kutiba alamni adama hazzuhu min azzina adraka dhalika la mahala, fa zina al ayni nazar wa zina lisan an nutq wa zina uznaini listima' wa zina lyadaini lbatsh wa zina rijlaini lkhuta wannafsu tamanna wa tashtahi walfarju yusaddiqu dhalik wa yukadhibu. Hadisul Bukhari e Muslim, o wi kala ɓi adama pat geɗal maako ngal njeenu ɗo winda ha dow maako, o waɗan ɗum bo wala no ɗehoro sam, dede ko winda ɗo o waɗan. Noyi ɗum wayi? O wi gitema njeenumaje ɗon kanjum won laarugo debbo jananno, nonnoon ɗemgal bo njeenu muɗum wolwango debbo jananno. Bolle man ɗe laataki hande gaji biɗe, bolle goɗɗe feere ɗon hande ɗe gaji biɗe ɗe laru, a foti a wolwana debbo jananno. En andi wala to en sei en jooɗo en mbiya kaza, bana hofnidirgo e maako, ƴawa mo jamna ɗoɗoɗo na wala ko goɗɗo sekata ha ton, bana hande ƴamgo mo habaru goɗɗo, bana o ƴaman laawol a tindinan mo ko nandi e majum, ɗoɗoɗo haɗaka bana o ƴamtan masala diina maako, bana haaje maako ɗon goɗɗum feere o yeccete ko laati dagiɗum. To irin ɗum ka fuu haɗaka, amma jooɗugo yewta be maako gewta ka fooɗata hande ha yaara waɗa yiide, to ɗum man ɗo kanjum woni njeenu ɗemgal bo. Nden hande zina noppi bo heɗitago wolde debbo man, heɗitago wolde maako ɗum wala haaje, na oɗo yecce dede hunde nafoore, a wara a jooɗo a heɗita bolle maɓɓe tan nonnoon, ɗum ɗo bo kanjum woni njeenu noppi. Nonnoon zina juuɗe bo memugo debbo man, e nonnoon hande zina kosɗe bo
ni ko on jeenu ko sdebo ummaago yaha ha debbo man aw mi ayi ha maako ngam hande hala ngot ka fere na dum hala shar'itaka aw mi ayi ngam heba aya yillo mo on jodo on gewta weltino robe bolle maako ko ngam aya ha yi amo a weltino robe largo mo to den o wi kuje de pat jeenu maaje do nafsu boddo yelo kanyum boddo suune ay wana am ha kuje man de bada den jonda ka ko tabitinta de o wi ala ora kadi ala ora on tabitinta jeenu man ko fewna dum goddo lara debbo nana wolde maako meema mo hande ummo yaha ha maako kuje wolwana mo wada kuje ko wiido pat amma to al awra do gondinay dum ni kadi jeenu man tabitay amma to al awra do wari kayi mon warata gondina dum ko fewna dum kadi banni wa hakada den o yata hadithul gonul bu hadithul abi sa'id al khudri radiyallahu an wa ya nabi sallallahu alayhi wa sallam wa yata iyyakum wal julus ala turukat mirenti ni on tanjode ha sera labi faqalu ya rasulallah ma lana min majalisina but mbi ya ne lado allam wala no min jodoraki ha jodorle amin min jotto sera labi min gewta do kam don don hande min kirtata don do min betata don do min nyallata min do gewta ha don annabi joyito to on chalaniya on bi seto on jodi ha sera labi man bo den kan dokke lawol hakke mum kadi den be yamata annabi joko on hakke lawol annabi joyito on jodi do ta on dara debbo jananno ta on dara ko allah harmini pat eno non kala hunde nde on gittoran goddo ha lawol do bo padon itta to goddo silminake ha do mon bo on jaba silminango to on gi goddo do wada kalludum ha salato do bo on kadamo to on gi goddo wod hunde nde khairu on poti on umramo on o wada bo do bo on umramo wada to do wada geddal bo on kadamo nden dum man do kanji woni hakke lawol kadi to goddo jodo to ha sera lawol o yewta kam kuje de se o rena de to andi o rena ta de bo nden ka harmi jodaago ma ko ha sera lawol man ta o lara ko Allah harmini o itta ko torata bibbe adama ha lawol o jaba silminango o umra mbodenga o hada hallende ni arab en yimobe mbiyo wa mal hubbu illa nazratun isra nazratin tazidu numuwan in tazitu lajaja be mbi yide dum no fudirta do dum largo loro fahin lara didabre alari arandere aloro alara didabre kanji on fudata yide ha yaha wada jeenu aywa na be mbi kala nde abe didarde fu yide go wodo mauna do yaha yeso bani bani hadum yadum foda wonnan go goddo dina en bolino kiyato en chiftori arab en bi nazratun faftisamatun fasalamu fakalamun famu'idun falikaw wato goddo laran den bawo man mosan den bawo man silminto den bawo man wolde den hande hosugo wakati potal den hande potal man kadi den bawo kadi jeenu kadi kanjum wadi de darde do on woni dammogal man to dammogal darde do mabba mani hala timmi arab en bi kullul hawadithi mabdaha min an-nazari wa mu'zamun nar min mustasghari ash-sharari be bi kala masiboji badoji fu ha wakiregal ngenu ko fudata di kam dum darde on darde don yata foda ko fodi fu be bi wala ka yefi kadi burna ngulu fanna fetere yitena kungel petel ngel en jawi do ni kangel on yata wadda mawdum man to deni lata ki en tabitini darde do on wadda tan jenu kam den ka darde man do on se mabbe kadi to darde do mabba ma rewbe ciurake worbe bo acci be largoni damogal man mabbi wal mar'u ma dama dha aynin yuqallibuha fi a'yunil ghidi mawqufun 'ala al khatari be bi bi adama gorko ma dama kanko o do mari yitere nde o furtata o waylita o lara heddo itta o lara heddo ha toy o larata man bo o wi ha rewbe o do lara rewbe o wa'itina gite o jippina o lara heddo o wi andu kanko ka o do dari ha do dammugal halakuye kala gorko wado banifu yasurru muglatahu ma barra muhjatahu la marhaban bi sururin jaa bi darari o wi gorko laro rewbe jananbe do o do seyna gite mako be wato banwi ko en biata o do holtina gite mako be largo hande be, ko Allah harmini o seyna bernde mako o wi ha o seyna nafsu mako to dede larande mako de o larata o yata o seyna nafsu do o andande do torra bernde bo nonde torrita bernde to o lari do na hakke jodi ha bernde man kadi wadi tobere balere to o lori o lari tobere go yaaja ha ya mabba bernde mako warta kanko kam o fasiki jotan wala mo holoto mo se hallende o yidi to den o wiata o wiata wato hundeni latinde de seynete den de waddane torra bawo kam dayande ta jabbande samto de wari salande gidde man do to a lari man do waddante torra ha dina man den kam salalaru go man ko dum fottante fu kam nazratin fatakat fi qalbi sahibiha fatka sihami bila qausin wala watari
o wi duudi ko bi adama laari debbo jananno darde mbaroje ernde maako o wi o fide kurol ni dum baramoni bana goddo mo pidi be kurol toke won alhal bo lagawal wala girimol wala kurol wala o fidiraka be man amma o mayi ban wi go noy o halki dina maako wato woni dina maako be dalila o laari tan man arada an yakuna aminan fi dini goddo on to yidi o laato dina mako do laabi o do holdini o yida wonnugo dina mako modi be mbita o ferwida be rewbe ta o nasta bo ha do lam lambe duya tata bo o jodo do be himbe gidaade himbe biduaku kala mo yidi dina mum laaba fu kuje tati de ka o luta de mido fuddita goddo to yidi ha dina mum rene woda ta o ferwida be rewbe jananbe amma to laatake ha rewbe man do hande dum majlisa on worbe be rewbe don ton dum do hauti do wiataake ferwidi go to won maslaha ko wa hawrugo ma e mande moy fu wona do churungal mum gorko ta laara debbo debbo ta laara gorko moy fu don do churungal mum bana no kure waazuji masalan amma ko be mbadane wakire mum fere rewbe jodo gal wakire fere rewbe bon worbe bon gona gal wakire fere rewbe gona be churungal mum worbe bo tal ndara hande rewbe go en jangi jonta ka paden timini wi'u muminen worɓe e mumna gite maɓɓe wi'u muminen rewɓe e mumna gite maɓɓe haala timmi to woodi hunde maslaha ko feere ko moɓata e man ɗo ɗo ka dagoto amma ferwida gorko jananno be debbo jananno ɗo ka haramum ɗo ka maslaha man ko jeyi ɗumen hatta ko ha docteur ɓe mbi to laatake laru waɗi debbo o bana laru mo en gontiri enen ha wuro men ɗo en janginta ɓiɓɓe men rewɓe ñawda rewɓe ɗo arti worɓe on ñawdata ɓe ɓe mbi noon man ɗo fu nde ɗum laru on debbo man hande to o ñawi o yahan gorko waɗa mo visite ha lawra ɓe mbi se o nastida be goriko ni islama ka waɗi ma bo be karamɗo mako feere ta ɓe ferwida kamɓe ɗiɗo tan kam wato goɗɗo to yiɗi rena dina mum ta o ferwida be debbo jananno ta o nasta ha dow lamlamɓe duya aywanam wato ko waɗi ɓe mbi haala lamlamɓe goɗɗo ƴamtoto ko waɗi ngam lamɗo ɗo to a wiyan mo masala ka dina ɗo o mari bawɗe o foti masala ka dina ka a wiman ɗo o saloka o doole ha dow waɗugo bo ko o yiɗi ko wonnata dina ma o foti o waɗa non to kanjum won ɓe mbi en biri lamlamɓe ɓe duya na ɓe dina ngam mo dina kam to a holli mo ndaɗo allah wini laaɗo allah wini na o jaɓan to imanako ɗo na o jaɓan o salantama amma mo a andi to a wimo dina wi ni o salante o umre bo ko laati ko dina wiyai o doole bo a waɗa wonna dina ma ɗo kata nastuwa dow mako to a yiɗi dina ma laaɓa e non noon hande joɗoɗago ɓe yimɓe biduako aywanam to goɗɗo yiɗi dina mum laaɓa luta kuje ɗe tati nden o wiyata annabijo sallallahu alayhi wa sallam yeccino en ragare duya rewɓe ngaran kasiyatun ariyatun ru'usuhunna ka asnimatil waqt la yajidna raihatal janna aw kama qala rasulu sallallahu alayhi wa sallam annabijo wi ragare duya rewɓe ngaran laatiɓe holtuɓe holɓe ɓe holtuɓe amma ɓe holɓe enen ka en gi ɗum be gite men debbo waran oɗo haddi limse boro temerre e capanɗe joyi boro temerre ɗiɗi amma aɗo yiya ɓanndu maako oɗo holti amma oɗo holi suucu o suraki to annabijo sappino ɗum ɗo o wi ɗum waran ragare duya nden o wi ko e maɓɓe bo to a laari bana hande ƴuuge geloɗi wato ko e maɓɓe ɗo e mofta gasa ho man ɓe tamani aywanam ɓe mofta gasa ho man ɓe tamani ha dow hoore ɓe taara be garaji ɓe kaɓɓa annabijo tindinno banni o aywanam o wi kamɓe man ɗo ɓe nanata urengol aljanna urengol aljanna bo ɗo nane bakin duuɓi temeɗe ɗuɗe amma ɓe ka ɓe nanata urengol aljanna kadi kuuje man ɗuɗe annabijo limtino hadisol man ɗo woni haaje men e aywanam ɗo on ko en bolwi derɗiraɓe julɓe ha ko laarani haala curugal kadi se himɓe mbata hakkilo onon worɓe ande limse ɗe on koltini rewɓe mon ɗo ɗe ndenanta ɓe neɗɗaku maɓɓe e dina maɓɓe aywanam debbo fu hani o mara limse ɗe o mara limse ɗe o juldata ka khas sakko ma to o daada ɓinguel goɗɗo soda turmiwol ni ñootanamo toggore wirfude ha leddi toggore man juuɗe mare bo ha maɓɓa juuɗe ɗo nden mara suddare debbo julde ma ko saatako to suddare wala o mara suddare toggore nde bo ko o sujidi nde maɓɓan kosɗe maako nde laato bo nde tekkude na nde ɗelemde ɗo ka ko o juulirta nono ko o wurtorto ha yaasi bo laato limse man ɗo ɗe cuuruɗe mo o deftinaka se o waɗa limse ɗe en mbiyata hijab en mbi to hijab man banno woni ha men ɗo kama ndika to o waɗay ngam hijab man ɗum warti ɗum wangingo terɗe ha yaasi aywanam o waɗa limse maako haddare maako tekkude wirfude o ɓorno toggore maako o waɗa suddare maako o wurto to o yaha haaje maako mo yaratamo
to o warti ha nder sare do wadana gorko mako no yidi fu aywana no yidi fu wadana gorko mako ha nder sare banni on islama umrimo Allah sen do wi wa ankihul ayama minkum jengil wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa imaikum إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن na bana to te aka o do wancha do lawol non non wato inde mako bordel non noto o gorko bo to te aydo inde mako dakare ha wurti o yeyfu dakare mere ay wana to lawol gol hande gol jimaa gol bo dabi'a dum Allah wadi ha bi adama gorko maran haje debbo debbo bo maran haje gorko do kanju do suuno man go Allah wadi do dum suuno beetingo saatugo saldorando komojo ilato Allah on renimo nde latake non kam Allah wadi dum banni kam na se goddo tefa suno mako man do no o humtirta dum be lawol gol Allah umri den dum marabo teddungal mako to den kam sel be lawol tegal go kadi se be lawol tegal to ni latake bi adama suno go Allah wadi ha mako go saldor go go to o wadai lawol tegal do no hebita no hebirta o sallinira dum suno man do hauran be nafsu mako be shaydanu foda mo ha o ya o humtira dum ha lawol gol Allah harmini kanji woni jeenu aywa na kadi tegal kanju buri wodugo lawol ngam bi adama humta haje mum mo jimaawu heba bandu mum deita kisa hor hortugo heba nafsu mum deita heba nanta gite mum acca larugo ko Allah harmini ngam to goddo te ay wato o latan o do hor horta ko famugo ha jangirde fu be jarribi be tawi debbo to te aka be gorko to te ay be pamata bana teube no famirta aywa na ngam to goddo teido o do deiti ngam aya Allah yecci en dum